assalamu aleykum mon bandiraɓe fulɓe. Hande gonɗen ɗo koye wuuro wiyetego Ndendori, gonduɗen ɗo henna koye Abbas Malal Abbas mo Ndendori TV. Kono hande noon ko Abbas Malal Abbas mo développement Fouta. Gonɗen ɗo koye guesa makko. Guesa ba noon ko guesa gandanɗa hoore ma o waɗi hen ko jaaɓe, ɗeɗo jaaɓe ɗi jiyoton ko jaaɓe Asie. Yabre hen fof so tawi jibini fotata kono womeri ni, e wona ɗum ɗon tan noon o waɗe mabba. Papa Kayaye nana e mabba, ko wayno follere ene reme e mabba, omo rema e mabba kanje, omo rema e mabba ko heewi. Ɗum ɗo kadi ko ñebedayi. E ko yidde tan famminde bandiraɓe sehilaɓe ala ko wonata. Kala ko jiiɗa ko pellital. Kanko Abbas o ko minen gonduno France. Hewɓe kadi enen gandi kadi gollal makko. E kono hande noon ɗiɗo duuɓi fof ko ɗo woni ko pellital makko noon waɗi ɗum. O monɗo o asi woyndu makko, nde o asi woyndu ndu o waɗi hen gandanɗa hoore ma château d'eau, ndiyam ɗam ummo e woyndu he o farno ɗum e château he o rosiri ɗum gesa ba. Hande o ƴetti kadi gandanɗa hoore ma o waɗi ɗon hoɗande, ɗum ɗon fof ko yo yimɓe gandu ko pellital makko. Hande noon min gari ga visite min Aboubacry Kanté ɓuuri wonde e mawnam ene wiye Alassane Kanté, on nane ko acteur de développement, ko jiɗɗo ndema no feewi. Wi kañumne hande ko ma ara ga ne yiya golle Abbas Malal Abbas. ɗum gonɗo kadi musidɗo men Abdoulaye Camara, on nane kadi ko acteur de développement. E bandiraɓe sehilaɓe ko yidde tan wiide ala ko wonata, c'est pellital ngal angal mawni no feewi. Kala jiɗɗo wadde hunde yo fellit, woto fat noon hay goto. Kala pamɗo ko faami ko yo ƴeew o golla ɗum, so golli ɗum tan o waɗat avancé. Abbas Malal Abbas, an noon kam kuppere ma nde no wayni an ma. Eyyi min kam mi waɗa mi weltima tan gargol mum ɓaari ko min o filmata. Eyyi a ala caɗele, weltima no feewi no mbiruɗa ni, kadi guesa ba a yii ɗum. Eyyi kadi enne kadi a jarama no feewi kadi koye projet he kadi jeeɗa quoi. Eyyi ko wiide tan yimɓeɓe tout est possible, ko kewɗen wiide ko. Sa yiiɗi hunde mbiɗa a daranima ɗum a heɓani résultat tan fenat. Eyyi kanko wi noon, kanko Kanté mboɗo hutori ngol konngol. minne ko ɓeydam hen tan ko gandanɗa hoore ma ene famɗiɗo koyngal ngal yettaki aduna he. Kanté wona Afrique, wona Europe, wona Asie, wona so wona Australie, ɗiɗo nokkuji woni ɗum yettaki. Kono kala ɗo jiinomi waɗɓe développement ɓe koye ndema, sa yeehi Italie ko ɗum tawata toon, guesa mabɓe nan toon jamma ñalom mbiɗa toon. nde jaami Belgique la même chose, nde jaami Canada Montréal ko ɗum tawmi toon, nde jaami Amérique ko ɗum tawmi toon. Kadi ko ɓen ɓuuri joguede teddugal e hurum e leydi ndi foof. kamɓe remoɓe kala nde ɓe mbaɗi gueddere leydi ndi fof daro, ministre mabɓe daroto yaltat on ñalawma haalda e mabɓe. ɗum noon bandiraɓe komin conseil ji tan ko ala ko wonata, koko fellitaka tan woodi. salli ala Muhammad. Camara min Dia min kam ko kalmi ko heewani par ce que musidɗo El Hadj Aboubacry e hono mawɗo Alassane ɗo kaali fof, min kadi ko ɓeydata tan wiide tan ya tinno kadi minen fof hokki min mbaadi. mara nanani oɗo mo interdit mboɗo yafno ko denɗa ko jarumi, minen fof hokki min mbaadi kam yomin gandu kam leydi ndi ala ko neɗɗo ronki wadde hen so wona ko jolaka. Kadi noon musidɗo o wini neɗɗo kala kaɗa waɗa yo yaade pellital mbasa fadde hay batte sona Allah. Haja salamu aleykum, a weltanama kadi min beltanama no feewi, a jarama. ɗum ɗo ko gandi. eyyi ɗum ɗo ko gandi, ɗa kadi ko danki. ɗum ɗo ko gandi, ko grand wi ko ɗum ɗo wiyete ko kiw. eyyi joni ko ɗum woni guesa ba oɗo saaha ene wayno ba natti yodde ni hono sarin ɗo e ndungu he. An aɗa jogui tan ɓe mbaɗɗa société tan bo janggo hande gara walla janggo ɗum, walla an mbiɗa tan hankkadi a felliti aɗa ƴetta neɗɗo ma aɗa yoɓa ɗum tawa so ko an jogui on ɗo responsabilité, walla aɗa jogui tan yimɓe ɓe gandanɗa ɗo hewani aroɓe ɗo hene, ko liggoto hay so min cohliɗo ligguey ni wodat arɓe tan min jooɓa ɗumen par journée ɓodo keeɓe jaaha. oɗo Ousmane gonɗo oɗo tan kañum ko ɗo woni, mo kam woni ɗon jogui salaire muɗum guila subaka ha kiito ɗo woni. machallah. Saaha noon walla musidɓe aroɓe balla tan ɓen jaaha laamu mumen. eyyi mboɗo yetta ɓen kadi aroɓe ɗo ɓe, kono kam ɗo kam ko minen tan gonɗo kadi alhamdulillah rabbil alamina.
noon a jarama jarama ma Kanté windere nde foof inchallah yeeɓ oɗo vidéo Ok, ɓe ok. ganda kadi vraiment won dariɓe hasine won leeliɓe won dariɓe ok merci merci jarama salli ala Muhammad.